Ya'uzu billahi mina shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓe yankoɓe Ayaw men mo Nangue TV, min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen gandi hono jinnaɓe men ceerno Amadou Dé, machallah en mbaddi makko jewte limtinɗe kanje kala eɗen e nder YouTube mo Nangue TV. Kala jiɗɗo hen humpitade ko fate gurdam ceerno Alaji mo Seydou gonka muɗum ha guese muɗum hay dakaji hay nokkuji kewɗi ɗo wonno. So jokkodire e Nangue TV yeehi nder ton naati ma yi toon jewteɗe badduɗen e jeeɗal hono ceerno Amadou Dé. Ɗum jewte baɗɗe fayida kanko woni kumpitiɗo ceerno guila to Abi Sam'una guila saaha ceerno Adama Niang ha oɗo saaha nonno ko toon o mawni ko toon o janggi o waɗi gueɗe kewɗe toon ceerno nawnoma wadde ko heewi e ceerno omo humpiti. Hande kadi eɗen gandi kala ko dilli koko dillini ɗum ko ɓuuriɗum hewde doole wadde noon tinɗiɗen koye Dakar mo Médina Gounass 2023. Wadde noon hande oɗo ñalawma ko ñalawma alarba en hawre 14 lewru colte walla mbiyen lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi lewru men février lewru men février tawde nogas e tati. Wadde noon ceerno Amadou Dé bisimilla ma calmina bandiraɓe. Hande kadi banggue nayorɗen ko fate Dakar e gueɗe muɗum no ardi no sifori e holno ceerno yaranno toon ha wayno wayni e nde dewle aliyankore waɗɗore hiyande kala laawol gotel ɗo e Médina Gounass. caggal yettude Allah e salminde e juurade e duwade e ñaga duwaw oɗo Dakar mo gonɗen hande. Dakar men aynimade kam mbiyata Dakar Mayele mataw ceerno wino so on Dakar yawti ko oɗo Dakar ɗo gonɗen ɗon waɗete. Eyyi dabbuni noon nela e amen yo min kesuɗo min kesuɗo caggal to wiya Dakar o fatirama Rabat joɗi noon ha mo wuuri e muɗum kanko ceerno mawɗo radiyallahu ta'ala ari toon ƴewtade nden tawi guesa maaro ina toon waɗeteno ceeɗu o ari ƴewtade guesa ba on zaman noon o ƴewti haw haljiti o wi tawe kadi mawɓe hikka mbiyata ko Dakar waɗetake ga min noon mi ala hen. Moussa Yahya saɗa andi sewne nde to woni jeehen kolloyon kam toon. Moussa Yahya noon hankkadi fokkiti nokku o ina sukki min dewi hen emin coppa leɗɗe emin kura min ñoƴƴa huuɗo ko ha wawa yawtade. Yahya noon ha min jettoyi toon. Allah waɗi noon sewne nde nde woni lasli sewne nde woni ko mir gonɗo hakkude ceerno Mansour e ceerno en ɗo ɗon woni jaati sewne nde. Eyyi on zaman noon nde min gari ha min jettoyi toon noon on zaman ceerno mawɗo yi mana nokku o yi noon kam koto Dakar ceerno Siradia anen goni hande ɗo ko ha toon kam Moussa nawnomo. On zaman noon ɓe garti noon min e ceerno Abou Dia tawi emin keedi caggal seeɗa nde ɓe gari ha ɗon nde ceerno Abou Dia ko on naymi holloyimi ɗo hakkude miiru ceerno ɗon tawi ceeñji mawki ɗon ina woni ɗon Bandiel cukki ko ɗon woni jaati kam ɗo sewde yantude nde ndiyam ɗam waɗata ne yalta bululu yaha wonno nokku o ne sukki cukkigol kawnigol. Joni noon min gari ha ɗo Dakar ceerno Ousmane Thiam ɗo min nani ceerno ene kaala ina duttiti ina paati ɗo woɗɗo mbatti hande wazifa ɗo. Nden min gari ha ɗon noon on zaman ɗo jiyata ɗo ɓarete ɗon hande ɗo ko Barkewel wonno ɗon. Ceerno dari e Barkewel ngeɗel hucciti hirnangue wi alhamdulillahi rabbil alamina en jiiti ɗo mbaɗɗen Dakar ɗo wattidoyta ko mahede ma neɗɗo tampoye Dakar ara foftade ɗo. Eyyi ñalawma on kadi ko ñalawma alarba fodde ɓe Allah tawno hen mawɓe ko ciftormi ceerno men Aruna Kane radiyallahu ta'ala anhu ko kaw Haruna Sy o arduno arrondissement mawɗo Alhaji Mar Bella biyeteɗo Boubacar Billa e Abdoullahi Diawo kamɓe ɓeɗo garduno e ceerno. Joni noon Samba Thioub yo Allah yurmo yaafo e Demba Sané eɓe gonno tubak baɗɗanoɗo maaro o on tubak wiyeteno ko Karanix kamɓene eɓe tawa e darde he e ceerno men Adama Niang ceerno Abou Dia e Moussa e Mama Kanté e Moussa Faye
Naam. e Moussa Yahya Mhm. e min Amadde Masha wonande joom galleji en Eskey. to banggue sukaɓe Mhm. ceerno Mahamadou Dialaluddin Ndeysaan. ceerno Siraji Ceerno Mhm. ceerno Siraji Baro Mhm. ceerno Saydou Sall ɓi baba Djiby Sall to Dakar Naam. Mhm. Saydou Sall Mhm. e Mouhamadou Niang ɓiccere men Adama o Naam. e Tidiane de Mhm. oɗo eyi emin jonno Machallah. fodde sukaɓe Tawtornoɓe. eyyi ɓeɗo kadi woni tawtornoɓe Mhm. eyyi on zaman noon nde ceerno wi han kadi en nanggui daka o Mhm. tawi tubako kanum wonno oto ceerno wawi tubako kanum ko randade wayri joguino Naam. on andi no yawtiri e nder nder ɗuma he Mhm. ha wari ha ɗo forage men o woni hande ɗo Naam. bantiyeyi makkin ɗo wonno Mhm. o dari ɗon on zaman nde ceerno arti ha ɗon o wi ceerno yo ar jola e Mhm. oto he Eskey. on zaman ceerno oɗo radiallahu taala ƴetti sijade mi yo waɗe to dow karsoli dow to yo waɗe to nder sangal o dow to Mhm. tubako wi Allah yo ar o wona kuusem ga Mhm. o haalani Samba Thioub haalani ceerno ceerno wi ala minen komin mawɓe min mbawi wonde ga sukaɓeɓe yo gonton Mhm. Mhm. on zaman on zaman Mhm. tubako yalti Mhm. o wi mukko yo ceerno ar wona ga Yeeso ɗo. aha kay on zaman noon ceerno wonoy toon ɓe jaadi ha to kalluto on sanga ko ni ñande on ñalawma ko ni wano Machallah. eyyi Mhm. eyyi Mhm. oɗon masala ko ni wano fodde ɗum hen e banggue Daka o wonno. Machallah nanama ɗum famama. wondaka arta ɗo gonɗen hande ɗo Naam. Eyyi. hankadi jillen sottaka Inchallah. eyyi Mhm. eyyi masala goɗɗo Mhm. mo jinnomi haalde Naam. kono Allah waɗirani en hande ni Naam. meɗi omo jooɗiɗo calɗo radiallahu taala anhu Mhm. o wi Kanko ceerno. kanko ceerno radiallahu taala anhu Mhm. o wi puure ko tati Mhm. puural ceernajo Mhm. puural ɓiɗɗo ceernajo Naam. puural almuɓe Eskey. wi ɓuri bonde fof noon Mhm. ko puural almuɓe Matawde. aha Eskey. o wi Mhm. defti hen Mhm. ko puural ɓiɗɗo ceerno Eskey. o wi puural ɓiɗɗo ceerno ngal noon Mhm. ngal ala ko woni Eskey. o wi puural ɓe ngal boniri Mhm. Allah nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo ya wiya cheikhana Ahmada Tidiane Mhm. yo cheikhana Ahmada Tidiane ya wiya ceernajo o Mhm. wi ko ɓiye o lomtoto Eskey. yo wasa feññinde Naam. Allah nelta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nelta cheikhana Ahmada Tidiane Mhm. cheikhana Ahmada Tidiane haalnamo o wasa feññinde Eskey. Allah nelta nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam Allahu alayhi wa sallam. yo yaa mbiya cheikhana Ahmada Tidiane Mhm. yo yaa wiya ceerno o Mhm. yo feññin ko ɓiyi ko lomtoto Eskey. o wi on zaman ceerno o wiya ko ɓiyum lomtoto Naam. o wi alɓe mbiya o jinggi Eskey. o wi ɗum ko tilfude koye mumen Gonga. o rewti hen Mhm. ko puural ceernajo ngal Naam. Allah nelani nelaɗo Allah sallah sallam Mhm. sallam nelani cheikhana Ahmada Tidiane Mhm. cheikhana Ahmada Tidiane haalanani ceerno o Mhm. o wiya ko ɓiyam lomti Eskey. o wi ɗum ko tilfugol tagoje Eskey. o wi puural ɓiɗɗo ceerno o Mhm. Allah nelani sallam Mhm. sallam nelani cheikhana Ahmada Tidiane Naam. jinnaɗo makko o wiyanimo kanko lomtoto Mhm. on yaha o wiya ko min lomti Mhm. ɓe ɗumanɗo ɗon balɗe seeɗa tan ɓe ganda ko bolle puyɗe ɓe jaaha hajuji mabɓe Allah. o wi ngal ala Gonga. eyyi oɗo masala kadi Mhm. o hande ko timmuɗo e o zaman mo Machallah. gonɗen Gonga. kadi Mhm. o zaman mo gonɗen no wuuro ngo wayni Naam. o meeɗi Mhm. baba Issa bamo Abdou Issa nde hawrere gal Naam. o ari duwaw duttugol ngol on zaman yimɓe joɗo wi fuutankoɓe Mhm. mbatte haqqillaji mon Abdoul Aziz o mo jiyoton Seydi Ba. wuuro ngo ko jogorgo waɗoyde pecce ɗiɗi Naam. kanko noon Allah ko dokku ɗum polugu Mhm. kala mo o wondi ko polowo Eskey. baba Abdoullah Djiby Mhm. wi ɗum komi seede ɗum ceerno Mhm. saabu kanko ceerno Abdoulaye ceerno kanko o wi komi seede ɗum ceerno Mhm. on jeehi no weeli gara Mhm. mbiɗa yiilo kayitaji Naam. gonmi toon lewru mbiɗa ronki dañde kayitaji ɗi Eskey. o
immi ga maddi toon otoyel makko moto ngel ɗo jeere weli ngar ɗo min kawɗum min calmi o namdi kam holi haajam kala momi o waɗɗimi e oto moto he on zamande tisbar juulete tawi o gaynani kam haaju o fewni kam kayitaajam min jofti ɗo Madina ɗo so mi yama ko joom polgu min komi seede ɗum ñanden kadi min ceerno Abdoulaye Ceerno min goɗɗodirani ceerno Abdoulaye Ceerno dinki dande mum nde o wi min de kono mbami ni tan mbami so neɗɗo jogortom tan ko timmal muɗum ceerno ko maccuɗo Allah o haali mbi kanko de o wi kono o wayni neɗɗo jogortom tan ko timmal muɗum ceerno oɗon gandi kono mbami hakko mawɓe mbimi ala min ganda o maccuɗo Allah mo jiiyaton ɗo e dow makko no hulɓini koko nder makko ko jumri sa naati a yaltata eyyi kanko ceerno Abdoulaye Ceerno noon kanko adi adduɗo oto moto kanko addi nanuɗo Solox kanko addi huɓɓude ɗo courant eyyi oto moto o ndo Solox o on naati ɗo ko ñande aljuma jeenayi taske on zaman min ɗum woni fergo amen hitan l'an 2000 min kawɗi ko Tamba on zaman min e makko kadi min mbaddi ñande hen ko hawni komin nogas e nayi almudo omo iwi Dakar o tawi min ɗo min jooɗi ɗo caali ceerno ɗo o wi min to iwɗon min mbimo ko Fouta paanumi tawi ko Madina o jahanton toon min mbi min jahan toon ko ceernajo biyeteɗo Mamadou Hawli o onno hono jinaɓe amen mbiyata o wi oɗon gandi mi wi ala min gandamo ko oto makko noon addi min o wi oɗon gandi oto o woni min mbi ala ɓe ganda mbi min de mbiɗa andi o wi jehen kolloyami o joƴƴinimi to porte bagage ga min jaadi ha e bedda Souleymany Diawariɓe leegal Diawariɓe on immine ko galle ceerno Ali Bari wonno Allah waɗi on min kawri e bedda he o wi ɗum ahan mi calmina Saliou Diouf o wi on yo won caggal min yomi daro yeeso makko min dari ha min jetti ɗon ko beetaɓe aljuma o naati ɗon e passion o wi kam yomi renanmo moto o yari kadi o itti o addanimi hen ñande hen jarmi hen on nde wiye tan on wilɓam moto o mbimi naw mi andamo mi anda on o yalti kam to moto o mbimi o emo mbaɗinɗa caggal aɗa andi mi ala andam abdoye moto o fokkimi Allah waɗi o wi kam artu garmi Allah waɗi min o ari min jeehi galle min goni ɗon ñande hen ha tisbar juula min kirdi ceerno amen ƴetti to sanggal orto nder orto woyi ɓad toon walis muɗum fawi hen mbaddi wimo yo jooɗo kanko ari toon o jooɗaki kuusen on zaman noon ceerno am wimo jooɗo o wi ala min mi jooɗaki o dari guila Tamba ha Gouloumbou ceerno amen wimo ar jooɗo o wi tenkina min mi jooɗaki ceerno amen oɗon gandi o yimɓe mbi min ganda o ɗo de ko ɓii ceerno Moussa Gueye radiallahu taala anhu ko ɗon min gandi ko ɓii ceerno guila Tamba ha ɗo ko darde eyyi Allah waɗi ɗum ɗon kadi yettir ɗum Allah woote men tataɓo min e makko min gondi guila mana beldimi kartalam 9 heures subaka ha futuro juula ha futuro noddina ñanden ko Amadou Djiby Sow ceerno Mamadou Youssouf nden Kadiata Bobel e Daye Niang to Horlolde e mino min gonde makko ɗo ara saaha ɓen fof jaaha heddo min tan Allah waɗi ñanden kalamomi kaɗo haala eyyi on zaman noon tawi o meeɗi nelde am mi meeɗi nelde makko ɓinguelam mana haada o wi ɗum kala nde dañmi denɗo Alqur'ana yomi haalanmo ñanden on zaman kadi kalanmomi Allah rokki kam renɓe Alqur'ana ɗiɗo on zaman noon kadi o duwi min jooɗi ɗon ha futuro noddina ande ha takkusan min e makko min dewi ɗon min julde jama ha tisbar min juldi hen takkusan nde takkusan juula hankkadi noon laamu ngu ari ɓe goni eɓe kaala ɓe jimmi futuro noddine ɓe jeehi Paygal Guet Tidiane Gollo won min ni yummi ñande hen e jonde amen noon mbimo yettode wodni Allah fodde minen arnoɓe nden jonde nde mbiɗa yettiri ɗum Allah min goto Allah rokki hen taw dursitade deftere nde eyyi Allah sakkimami kadi mana renɓe Alqur'ana kadi mana ɗiɗo eyyi ɗum ɗo kadi ko hunde nde jettiranmi Allah e barke makko kanko ceerno Abdoulaye Ceerno eyyi gueɗe goɗɗe e ala kulli halin tan ɗum ɗo kam Allah rokki kam ɗum e makko eyyi
ko ɗum yaw ko fodde ko ceerno wino ko ni wiɗo ko nden jonde haano Allah waɗirno no yaari ni en sahaa so min kawri o weddotomi ko sifa yewtere nde wonno nde ɗo hunde wonande ko nde jamburere jambarere aha koyi koɓe yimɓe ken yimɓe ala wona noon wona noon ɗum waɗi rende toon hurum ina moƴƴi ɗum waɗi so weddimama min sifa ga jaate mbiyatmomi komi tuubi o wiya tartini yewtere eyyi min kam mi yettiri ɗum Allah Allah rokkami ceerno Abdoulaye Ceerno eyyi oɗo machallah kampani waɗi ceerno haala ɗum ɗo nde wonde wuuro ngo ko ni way way tawi on zaman sa hoyɗi ɗum a susata haalde eyyi kono ceerno wino ko ni wayini en jiiɗi gite meɗen kamɓe ɓe ganduno ɗi ceerno men ganduno kañumen noon tigui ceerno Amadou noon tigui ceerno Amadou a weltanama no fewi min bandiraɓe nani ɗiɗo qissaji belɗi machallah ko adima ko fate Daka fate kadi ceerno Abdoul Aziz ceerno machallah ɗum foof ko gueɗe barkinorteɗe kono kadi beltinɗe no fewi no fewi no bandiraɓe foof so nani ɗum ma keeɓe hen faamo keeɓe hen kadi weltare kadi bandiraɓe ene beltoro nande ko fate ceerno nande ko fate ɓesgu muɗum nande kadi ko fate dental ngal ina haale ɗum ko yetti Allah no fewi on kadi ceerno Amadou de enen kala no nanirɗen ni on juma boppo no mahira ha uddiral no wayni e julɓe no tawtirani ɗum kadi holko bettoɗa hen konnguli ma banggue toon de kam hay hunde ala gadumi e ala juma sonata uddiral ngal kam Allah hawtini en hen jaatigi mo hawrani hen kam ala dental ngal mo hawrani hen kam ala eɗen gandi ceerno ko haalata ko o haltinaki wona pour ha wela en wona pour ha mbiyen wonko woni o haalirta ɗum ko hunde nde Allah waɗimo waɗimo e nder muɗum o woni ɗum wonimo woni alhaali makko fof ko noon wayi fodde min ne mbiɗa heewi hawrde alhaali makko kono ngol ɗo lawol no kawrirmi hen ni eno duwori ni ngol ɗo de ko kawnigol ngol ɗo de ko kawnigol alhamdulillah rabbil alamin nde fodde kam dowuji ko kalami ko pour cuuɗi seeremɓe ɓe o limtiɗi ha ɓooyi kadi o dartini o limti ha ɓooyi o dartini yaha kadi ha waɗa duwawu nde duwawu o kadi haltande o rutti kadi o limtori hen ceerno Mamadou Lamine en ceerno Ibrahima o limtori hen ceerno Ibrahima Diallo ay fodde inde ceerno Ibrahima Diallo nde ɗum dey fofo kay ina laaɓi kono ɗum ɗon kam yimɓe kam yo gandu ko seede malnorade ɗum kam ko malal ceerno Diallo kadi rahmatullahi aleyhi nde rutte joomi ko nde Allah hawrinimi Ousmane Seyden Lawel ngaru ina ari mana juurademo juurade ceerno e duwanademo alhaali ceerno Ibrahima ɓe mbi noon joni eɓe jiiɗi yaade toon ceerno wiɓe woto toñoyemo oɗon gandi onon kala ɗo jaaɗon on jaadata aduna moɗon oɗon gandi noon ceerno Ibrahima Diallo kanko o wona neɗɗo aduna woto toñoyemo woto jeeya toon illa noon allahumma taw oɗon mbawi yaade toon on nawani toon aduna makko o aduna moon o soɗon mbawi on mbawi yaade on nawani aduna moɗon o mi yamiri jeehe so mbawa yaade on nawani aduna mo mi yamirani yaadu ɗum kadi Allah hawtini kam ɓe ceerno mawɗo Allah hawtini kam e ngol ɗo wo amma nodduwoɗo ni dental ngal ni e tijaniyankoɓe ni e julɓe ni e dendal ngal leñol sallam ni ɗum kam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin weltare kadi ko ɓeydade machallah alhamdulillah ceerno Amadou beltanimama no fewi maɗum ko param poftoɗa kadi so Allah laamuɗo jaami ko joguiɗa ko ne heewi ko safora kadi hakkille woto siftori ko juuɗe poota naftorade beltanimama no fewi no fewi min jettima kono kadi min jarnima yeeɓiyankoɓe foof jettuma kono en jarnoma en beltoro kadi nande sawtoma e yiidema e yebdema nden ko kalta ko selli koko taweɗa wona wiiya ɗum ko selli ɓuurani e ɗum
min jettima no fewi bandiraɓe kadi beltanama yeeɓiyankoɓe eɗen paadi kadi kamɓene kadi namde mabɓe kamɓe yeeɓiyankoɓe ha kadi wassiyaji mabɓe holno ɓe jiiɗiri waya hono siforta foof ko kamɓe jeeyi banggue chaine men YouTube Mo Nangue TV ɓe mbaɗa j'aime ɓe mbaɗa kadi abonné ɓe waɗa kadi partage e bandiraɓe kadi woɓɓe naftoro ɗum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ñalawma alarba ene hawre 14 lewru men février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ɗo e leegal men Missira nder galle makko Diaty kanko ceerno Amadou Dey Nangue TV arno yillademo kala min joguiɓe fate ko pota wasiyade en e nder ko batten ko so mbaɗi en vocal e WhatsApp meɗen e 78 119 00 65 so dokki en miijoji guila e sifanade en hol mawɓe woɓɓe ɓe jogui ɗo poɗɗen yaade walla ko poɗɗen wadde hen kadi naftore eɗen keeɗiɓe eɗen cabbiɓe bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama